sababu taalifi en garti e deftere ceerno men cheikhuna alhaju mouhammad ibni saïd hijratu suadai wa rihlatu shuhadai tuttu goto e maɓɓe ha gayni janggu sababu talif فلما رأيته على هذه الحالة وددت لو أن عالما من العلماء العاملين المحققين ألف للمؤمنين كتابا مشتملا على ذكر أخباره من نشوئه وتعلمه وسيرته وهمته وسياسته قدر ما تيسر له من ذلك ceerno haalata ha joni ha joni noon gonɗen koye hello sappo e tati goga saado hanke en peccuno hello goto ɗumon ngol ɗo bindol ɓuttol ceerno wi ko sababu taarifi holko woni sababu mballifimi mbindumi deftere nde mi haal noon holko duñumi e windude nde deftere ceerno miijaki taw fergo koye nder lebbi sappo ɗi ɓe gondi ɗi kaɗo haala ko ceerno haala fergo miijaka taw woni ceerno wi nde jiirumi alhaji aali oɗo sifa ndiɗo needi ɗiɗo waajuji none hirta ngal ɗo dental no weltinirta eɗo jeertinirta e oɗo sunna tan jiɗmi min ceerno miijimi e ɓerdam haanino gando e anduɓe kono noon golliroɓe gandal mumen taw ko gando nunɗowo e tarih gando gollirowo gandal mum kaalowo goonga taw kadi ko gando mo ganduɗa nde jeeya almo haqiqina taw kadi ko haaqoqinɓe yananaɓe haanino on gando wallifanima julɓe ɓe deftere jogimi on ɗon yela en jiirumi alhaji ali wi tan ɓerdam nde addi oɗo yela gando gollirɗo gandal mum jenanaɗo laaɓaɗo haanino o windani julɓe deftere moftude jangtawol habaruji alhaji ali gando o wallifano en nden deftere o habra e deftere he min nushu'ihi wa ta'allumihi wa siratihi wa himmatihi wa siyasatihi o haala alhaji aali no feeñiri e aduna no mawniri eno ƴaftori eno o jangiri e yaadu makko sifa alhaali makko e himme makko e moƴƴude mo gondigo haqqilantagal makko gando o windana en ɗum qadra ma tayassara e kala ko Allah newnanimo hen o winda kala ko newaɗimo hen qadra ma tayassara lahu jogimi ngol miijo ceerno wi li anna tahlida akhbaril kirami sabi sasdude habaruji tedduɓe yimɓe tedduɓe to Allah wona sababu habaru mabɓe sasa duumo ha aduna firto majjata sasnude ɗum fihi hayatul imani o wi limanagal ko hen wuura alhaji aadi noon koye ɓen tedduɓe jeeya sasude habaru makko ɗum no wuurna limanagal ko hen limanagal wuurata wa suhulatu e nawagol iktida is sunnati satude habaruji tedduɓe ko hen nawato ñemtinde sunna lil mutaassi waɗande kay ñemtinowo bihim e sunniyankoɓe wa nuzulul barakati wa rahmati ko hen kadi barke yurmede jippoto holɓe jippanto bil haakina yaakitoɓe haaltoɓe jangtotoɓe li fi'alihim golle mabɓe kala kaaltowo golleji moƴƴuɓe kaaltowo o barke e yurmede nde jippo e makko jimmi noon haanino gando en dañino ɗum woni winde e gurdam alhaji ali saabi so windi wonata ko yaakiyima o daña oɗo barke e nde ɗo yurmede miijimi ɗum on gando sen dañinomo wa yafala zalika o golla ɗum so golli taw o gollir ɗum i'ana tan ko wallude lil mu'taqidi piɓɓo ɗon ɗo noon weeɓani piɓɗo gonɗinowo jaɓowo ceerno noon Allah no wallunomo e ɗum cheikhuna alhaji mouhammad ibni saïd ala mo yewi ala mo yewi ala mo alhamdulillahi rabbil alamin
ceerno ko gonɗinowo ceerno ko piɓɓowo i'anatan lil mu'taqid taw o waɗiri ɗum ko wallude piɓɗo wa ihanatan kono kadi hoynude lil muntaqidi mbaɗowo critique andi fof yadata piɓaɗo ceerno ma tan nana goɗɗo ɗoɗamo critique ɗum noon hawma no gandirɗa ceerno ma no wayi senade no wayi labde e laɓɓinde jiya o ne ustamo andi a haaɗi mbimi haadino en dañi gandu mon e winda so windi wonata ko walli piɓɗo o wonata ko hoyni bittoɓo ɗo o critique o wa yakunu fi dhalika khadiman li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wona kadi kanko bindanɗo e deftere o wona o gollani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wona kadi o gollani walimu middil arifina ɓeydowo barisowo anduɓe Allah yettiɓe Allah waliyaɓe ɓe o woni abil faydi ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala so windi e gurdam alhaji ali wonata ko gollani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o gollani cheikhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala jogiimi ndeeni idde mbimi ɗum ɗo fotani accirede ni ɗum foti tan ko windede joni noon beele omo jogori hebde on gandu ɗum o haalata ceerno wi falam ara ahadan mi ani hay gooto tawajjahade himmatuhu ila zalika hay gooto himme mum huccani heen ɓe mbaɗani ɗum haaju te noon o tawino toon anduɓe hay sen kalani inde maɓɓe won hen ɓe ganduɗa kanko e mumen gonduno ciloñ alhaji ali nawnoɓe ciloñ kamɓe gonduno toon te ko anduɓe caggal ɗum ɓe mbaɗi defte ha heewi ɓe mbaɗi kasidaji ha heewi kadi ko ɓen ceerno jofoto ɗum ko ɓen wiyanno wonde e mbindu kono ɓen kuccanani ɗum ceerno wimi yaadi hay gooto na waɗi ɗum himme na huccani ɗum ثم إني رجعت من ذلك السفر إلى سيدي وشيخي محمد بابا بيتشيلون ceerno wi Allah waɗi mi timmini lebbi sappo ɗi mi ruumi ndungu gasi mi ruttitima to ceernam ɗanngal tan wonnomi hooti ceerno am ko howo am ceerno hamme baba talla cilon mi hooti toon kono noon wa qad rasakhat mahabbatuhu ey acheikhu lhaji ali wa mahabbatu zumratihi fi qalbi mi hohide oy kono ɓernade ko ga ɗaccumi taw yidde alhaji ali o wi tabiti ñiiɓi fuɗi e ɓerdam he yidde alhaji ali e yidde dental makko ngal sabi mi yiidimo e ngal ɗo dental ayani ceerno no haalanno o wi nde hooti hoore fonde o wi ko wasifaji madina alhajjinaɓe garanno e makko hay ceerno men ɗo no haalta ɗum e jogui audio mum ceerno men ceerno tijjani oɗo ne heewi ko haaldata ceerno mawɗo nde o hooti o haalanta fere ko haalaka tawde kono nde o hooti nde ko ɓen o wirditta wasifa daaɗe maɓɓe sawtu maɓɓe o mbaar maɓɓe o ɗum arata e makko kanko ceerno mawɗo nde hooti hoore noon o woniri ha o feri madina alhajjinaɓe o wirdita wasifa mi hootide kono yidde ceerno o fuɗi e ɓerdam he e yidde dental makko oye ɗum waɗi wastazantuhu cakkitinimi ceerno hamme baba bi an artahida ileyhi ceerno hamme woni ceernam jangguinimi hokkimi sohnajo hokkimi lawol tijjaniya andi oɗo jogui makko doole woni foof makko ala ko wawi wadde sona caggal yammiroɗo ceerno hamme mbaynimi ceerno hamme mboɗo yiɗi ferande alhaji ali wa askuna maahu ɗuula umri mi hoddo e alhaji ali kattude gurdamam ha ɗo haɗa ha mbimi ni ceerno hamme li alla yafutani fi'lu sunna wakta fasadi l umma addani mi ñagade ɗum ceerno hamme ko beele taw fatortakomi gollude sunna sabi mi yiyani gollowo sunnan alhaji ali ni kanko siñci wuro makko kanko siñci wuro makko ko ɗo yiɗiri ni ko noon hoɗirte e wuro he belaɗe ngala pankare ngala ɗum noon hebde ɗum e gure goɗɗe weeɓani
ceerno wi ɗum de addanami yidde ferde gollude sunna taw fatortako kam wakta fasadil umma nde leñol ngol bonata nde bonno e tan woopa Allah taw min kam mboɗo ga mboɗo golla sunna nelaɗo sallllahu alih w sallam mbaynimi ceerno hamme fa asina li fi zalika o sakkitimi o yamirimi wa hajartu ila llahi wa rasulihi wa ilayhi ceerno wi peranmi Allah e nulaaɗo Allah sallllahu alih w sallam wa ilayhi peranmi alhaji ali caggal yamirode ceerno hamme joni kaman kadi e gaari e fergo wata yejjin noon ko adinde o ferra waɗa o haalniwa yidde makko e gooɗele makko no yiiri sifa o ni haanino ɗum ɗo windama waɗama deftere hay goto huccanani ɗum o hoohi i joni noon arti mo haaluma sababu deftere nde mi dañi yamirore mi arti o wi walamma wasaltu ilayhi fariha bi farahan zaidan nde gartumi ko fergo alhaji ali welti e am ko ɓuri ko weltino rowani kam aduna hon ko rumde hande noon garmi ko fer weltare mawde zaidan ɓeydide e weltare rawanide wa rahaba bi wa ja'alani min khassati ashabihi o bismi kam o ɓandinimi hoore makko o waɗimi jeeyami ko e ɓurɓe heerade wondiɓe makko wa dammani tahta janahayhi o ƴeftimi tan o takki e makko o wi no ndiwri ni no ndiwri wooforto coppimum ni alhaji ali woofori kam noon ceerno wiino wa dammani tahta janahayhi alhaji ali woofi kam ceerno wi astawdiu llaha hadihi lmahabba wi e Allah mi resni Allah nde ɗo yidde nde yidde nde alhaji ali yiɗimi wata Allah bonnu ɗum Allah desnumi nde ɗo yidde astawdiullah hadihi lmahabba summa inni lamma makastu ma'ahu aydan muddatan yufiduni bi fawaidihi ljamma wa altaqidu min ba'di faraidihi lmuhimma ceerno wi joni kam mi ari mi feri mi tabiti mi jooɗima ñibdume e alhaji ali summa inni lamma makastu ma'ahu aydan min ceertata mbiɗen tan gondi min gondi mudda tan dumunna yufiduni omo naftami bi fawaidihi e fayidaji makko haalnami ko heewi fayidaji makko aljamma pattam lamiji ɗi wa altaqidu moɗo hocca min ba'di faraidihi joga e konguɗi makko telɗuɗi ɗi ganduɗa nanete tan ko e hono makko en waɓeno makko en konguɗi makko pattam lami telɗuɗi almuhimma kimmuɗi min ceertatamoɗo heɗomo hatta dhata yawmin tan ha won e ñalowma tan kadi aadat ilayya arti e am tilkal umniyatu oya gooɗeela mo gooɗanomi rowani oɗo foti wallifeede e mum deftere gooɗeela o arti e am mbimi ɗum ɗo a cirtaki ni ma o ko ma winde e makko deftere gurdam makko sabi ma wonan nafoore tagore nde fof ceerno wi wa sirtu la aqarru laha qarara woni hankadi donc mi deeƴi mi deeƴata haqqillam fof segui ɗum ɗo ko ma tan winde accirtaki ni taw ko habaruji ni tan tanta haaltude tan kaari waddanoma ni alhaji ali feni waɗi ni taw windaka yim ɗum wonata oyo hankadi woni mi deeƴata haqqillam fof segui hen li shiddati taalluqi qalbi laha walla qalbi biha ɓernam nde no sañi e oɗo gooɗeela walli feede makko deftere fa qultu illam ara man yataarradu laha fa qultu illam ara man yataarradu li hada eyi jaafoɗon en kaalaɗo joni gonɗen koye hello sappo e nayyi joni koye hello sappo e nayyi gonɗen ceerno wi mbimi e hooram so tawi mi yiyani kuccanɗo ɗum saabi anduɓe nan ɗon wawɓe windude defte mbimi joni kam haade Allah artiri kam te hankadi komi garɗo tabidde kaddi gurdam joni kam somi yiyani kuccanɗo wallifade e makko deftere min mi huccanno ɗum ceerno wiino mi pelliɗɗo anani fa ana ataarradu lahu wi hehe min Mouhammad Seyid mi walli fo deftere eyi omo yankintoɗo no haaldata ni
وأمعنت النظر في ضعفي لإلة ما حفظته من قواعد الإعراب ولم أشرب صرف التصريف ولا حققت دقائق البيان فخفت أن أكون متعرضا بالفضيحة بيمي سو هاي غو huccanani dum min mi huccana dum mi felliti o wi pellimmi tan non kulmi tan non battumi haqqille miijimi loore am sembe ala ko ndeen mi heewaani ɗum noon ko yankinaare o haaldata wonani mi kulol sabi sa waɗi balliftoɗo defte ko ma mbawa nahaw mbawa sarfu mbawa bayan ɗum o haali ɗo o wi min noon mi annda dos ira mi wawa nahaw mi wawa tasrif mi wawa bayan te ɗe gande tati sa wawaɗe a windata deftere min noon mi wawa nahaw mi wawa tasrif mi wawa bayan mbimi hehe kulmi noon wonanimi kulol mbimi ha mi jogori fawde hooram gacce mbimi ɗon an akuna mutaarridan lil fadihati mbimi he Mouhammad Saïd a jogori fawde hoorema gacce binda deftere te deftere ko namdi ko e gandal ɗum a ala ɗum a jogori fawde hoorema gacce kulmi o wi walakin tazakkartu makana hubbihi lissunnati وشدة هيمانه في حب أبي الفيض أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأيقنت أن كل من سعى في خدمته لا بد أن يمن عليه قاسم الفيوضات بفيض العلم منه فتوكلت على الله وكفى بالله وكيلا أي تقل كلهم والهبتيغا الله واللي من كيف ترمي أنا كيف ترمي الهجي آلي no way yidde sunna sabi mi meeɗa yidoro makko ni to bange sunna ciftormi o no way yidde sunna ciftormi gilli makko no way jaalade e Cheikh Tidiane hanke en kaalin ɗum o wi Alhaji Ali no yondini e Cheikh Tidiane ga kala ceerno goɗɗo jiimi no way yidde sunna jiimi yidde makko no way folde mo no foltimo yidde makko e Cheikh Tidiane radiyallahu taala an ɗum ciftormi ɗum tan noon jenanami en gari e hello 15 ceerno wi jennanami kala dariɗo e gollande Alhaji Ali mi ittisinani kulla man sa'a fi khidmati kala dariɗo e gollande Alhaji Ali o wi ɗum dogirgal ala sikke ala Allah peccowo annoraji o ma feccanmo annore ha timma kanko dariɗo gollande Alhaji Ali Allah feccanamo annore loowa e makko annore loowa e makko gandal ko yiɗi haalde fof o haala ko yiɗi windude fof o winda ɗum ciftormi sabi yidde Alhaji Ali sunna yidde mo Cheikh Tidiane jenanami wonde kala dariɗo e gollandemo Allah moƴƴo o ma Allah moƴƴanmo feccanamo annore loowa mo gandal o winda kala ko yiɗi winde o wi ɗo ndi fata wakkati on Allah mbakkidimi e Allah nangumi e Allah mboylumi alhaali o e Allah wa kafa billahi wakila Allah noon heƴi boylaɗo e mum alhaali ko Allah jakorima kono mbiɗa andi mi wawa o wiiri noon ceerno wi wallahu lmas'ulu an yaj'alahu amalan maqbulan indahu وعند عباده المؤمنين وأن ييسر لي إتمامه على الوجه المقصود ورتبته على مبحث وثمانية أبواب ceerno wi ko Allah noon ñaaga ko Allah woni ñaagaaɗo min ko Allah ñaagiimi yo wad deftere nde ko golle jaɓaade sabi ko anndiyam laaɓɗo ngolmi windirde deftere nde mboɗo ñaagii noon yaa taw ko golle jaɓaaɗo ɗe Allah golle jaɓaaɗe ɗo Allah ɗo jaɓeeɗo Allah ɗo jaɓeewa enda ibadihil mu'minin ɗo jiyaaɓe Allah gonɗini weeɓaani kono kam ceerno ñaagiima ɗum yo Allah jaɓ jiyaaɓe Allah ɓe jaɓ mi ñaagiima Allah yo Allah newnanam timminde deftere nde alal wajhil maqsuudi eno paandoriimi ni no jiɗirmi ni yo Allah newnirnanam noon haa yetto e dow jam o yi juɓɓimi deftere nde noon mbanmi deftere nde ko dame jeetati ceerno haali mbanmi heen ko dame jeetati e mabahas
mabahas nokku ɗo wittoyte ɗum jiiɗa e dame ɗe sa yiɗi wittude jaha e on passe ɗen kelle bitta toon holko woni sababu jinnirmomi izzuddini mi haalanma dalilam ko mbimi alhaji aali ko diine teddirimo ɗum woni deftere mabahas o so ɓenni ko dame jeeta allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatiha salatul fatihi يا رب العالمين يلا جبل آمين